gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureauji joɗɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa hande gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Someone you know do, wanna ni wayano, and someone you know do, wanna ni yarano. I want you for, I want you know. Mada wayani, musikam kananjarani, bingelam, miani no fe, halang kuke, halang motonma. Benende, ben padma, ben kalma, ben darma. Chagalma, ben peuja ya kalma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie. Famani anani, olgo kevi. Adam nelal ma wallahi Allah no seedi mi waɗi ko pour mi wadde ko mais min finalement ƴettumen ko déception mi siri dow mi sammi less c'est à dire femme ala fof toon mi rewrani mo o wi kam lali wawa wonde cikkannomi noon somi haali hem tapisi mi moltime jinnaɓe makko ma mballa ndeke ko ɗon ɓuuri bonde kamɓene kadi ko ɓiɓɓi kam awa wonde a faami sa yi no noddumami jaltinmami bool pour kalden mbeɗa andi par ce que mbeɗa andi somi acci nder en kaldi wonno kaldete wajo nan yahtan naɗa mi yiɗa kadi o woda ko faami hen mais ɗum fof e waɗa noon Allah no andi kadi vraiment min mi haali te sinno ko sago kam yitere woyata mais finalement j'ai pas compris min mi handa ko ɗum woni kaw femme hay dara nawanimo sowona kiram te kiram ɗam fof kaw ko sowabun Aissata mbiɗa ko ala ko hirat sowona Aissata probléme o wona hakkude makko e ummo ko hakkundam e Aissata kono mbadumi Aissata ni ko ɗum woni kiram hakkude amen te kaw min aɗa no mbadumi Aissata ala kumpuma hen fof ko ɗo tawma wa jabde noon neɗɗo ina wona hakkude mi ɓiyam kaw non la mum min mi jaɓata ɗum mbiɗa wona probléme ummu ko probléme Aissata wona probléme ummu ko probléme Aissata si ɗum wawa wonde c'est pas possible min kam ɗum wontata ko probléme am par ce que min mi jaɓata ɗum wonko ganduɗa mi yiyata ɗum kadi mbeɗa jaɓa no waɗe e galle he Aissata no mbaɗuɗa yummo ko no wayi no tampudema hay kala ko dañƴa sa dañi hande ko mbawɗa dañde dans toute ta vie ko caggal Allah e nelaɗo mum ramata ne jeeya hen par ce que ɗo tawi min ala ko humpimi hen anani ɗum kam wawa wonde cikkannomi ko affaire umum mais wona affaire Aissata kam par ce que Aissata ko galle bamum woni voilà galle bammo ko woni ɗo on foti wonde ɗo te kadi yummoko ko ligguiɗo ko tawi kanko vraiment on foti nanguede no foti nanguirede ni te attention noon ɗum kam kala ne jeebiɗa ɗum c'est tout à non c'est dangereux pour toi non parce que affaire mo ganduɗa a sikkatano ko arata ma ko andata ɗum to ko arata ma ko awa andude ɗum
parce que ka Aissata mom il faut badde dum traité afami joni non jinmi ko kalan ko kalmi ko en tout cas min ko ponnomi wadde ko mi waɗi joni non mi anda holko woni miijuma an non kaw min ala hen miijo essentiel min nolimo a yeehi a arti je vais patienter juste quelques jours mi waɗa essayer minen somi waɗi par tous mes moyens o jaɓani kaw je suis obligé mi woppamo mais mi jaɓata min hay goto ne seedame biyam mi jaɓata ɗum ko gonga noon Adama ay so plan A yahani ƴeew plan B eyyi firti ko si c'est pas Jean rek c'est Paul ko kalantumami ko wattu hen haqqille miijo hen no feewi min nani kaw joni noon acci tan mi yahan a jarama min nani jarama a jarama feewi merci kaw voyage ma o a wino a yahat Maroc non weekend prochaine noon mbiɗono en pournoɗa yaade pour somoyde a hayti yaade ou bien mi hayti joni mi yahani mi joɗɗo e galle ko tigi ko hanma yaade miɗo à dañi cause de Binta ou bien mais positivement bien sûr mon amour oh Bini kam il vient d'arriver comme ça moi je pensais que peut-être que Binta ne dérangement raison pour laquelle a yiɗa yaade je sais pas parce que mboɗomi haalde ma tan aɗa ndaara to en là je me suis dit que est ce que ko kalanmi ko no weli no welma chéri an ko hulata ni Binta kanko woni afa am alhamdulillah o ari be mi wonda e makko seeɗa ha o wowodira e Binta e Baro ɗum kam ko gonga même elle c'est ce qu'elle m'a dit alhamdulillah yettere mboɗoni min e ɓurani kam marchandise momi sodata miɗa ara miɗo yeeya min famille ma tan woni priorité am kala ko yiɗɗa ko ɗum mi yiɗi ngal ñantugal heɗɗo woppu ñangaluji ma ɗi aɗa andi min sa ñangali tan ɗo wonat koye wadde tuf emi yiɗa ɗum ɗuuɗa guite waddenire kono be mi darama parfois honto tolliɗa e am par ce que joni andi mi fuɗɗike nawide an woni wonkam an woni aljanam an woni heñere fittandam an woni jumriyam an woni fofam ko holta kom no weeli e ɓernde aɗa jooɗi ko wonda e wadde an mata oustas o wona hannde wino ara jangguinde moon a yeggiti oustas wi arata hannde mi yejjiti o haalnin kam ɗum oto yumma umni woni mo yahat tan d' accord yumma ummo aɗa anndi min ala ko mbawmi makko wona kadi ko miñum yumma te kadi o jogaki ɗo dawol o jogaki ɗo kendol hay sago saaji kadi omo jogui haajuji o yahata joni noon kadi min tan ma gonɗo guiɗo mo ngala ɗaji jewtan arkay aɗa anndi min ko an woni sehilam te ko an woni ɓinguelam kadi mi yiiɗa haydara ko muusma wona kadi mi addaninom ɗo gorgol goto ayi ko wannoma ko haw yalti gallo kadi ko an o saabi ha ceermum wona hande noon jinmi ko yew debbo goɗɗo mi resa ɗum debbo goɗɗo i Aissata mata weltaki debbo goɗɗo eyyi mi weltade ke ko tawi sa addi min ɗo debbo gaɗɗo mi tampat o galle ko tampata e gallo Aissata tampat koko tampindoma
ay na listata fam fam tampini kam e galle odo suba fam mi yemi lawja yemi law dus wat bale mi tampi ɗum fof no kewiɗo gallo to an haalani kam ɗum fof e waade noon ngol laawa so mbeɗa ƴeewa ƴeewmi ko debbo moƴƴo mo ngannduɗaa nanndani e faama a nani ƴeew moƴƴode wonko pewnan mami won surprise ɗi pewnan mami kañum gaddon mami ɗo ɗum jinmi tottudema ɗum ɗo ko woni cikkuɗa ko woni ɗo holko woni ɗo foto mo jeeyi photo ngo an jeeyi ɗeɗo photoji ko photoji yummamen ɗo ani an pewnanmi ɗum fof ƴetta mbaɗa ɗum e nder suudu ma nde pinɗa fof aɗa huccita hen kadi kala nde garɗa yaade école huccita e makko sa hucci e makko porta juuɗe ñagoɗamo o duwanma anani an jeeyi eyi yumma ko joɗɗo wonno yumma kadi ko debbo moƴƴo wonno ayi ngoɗo photo ko ñande inde ma nde inneɗa noon ha waɗi une semaine ko nden rafi heɓtima rafi oɗon kettinoɗoma ko on rafi woni mo accani on hawrute joomi sa yi kadi ɓinguelam mbame ma ni ko so waw nduɗo fittama ayi o debbo ko debbo ɓurnoɗo e jam ko debbo moƴƴo debbo dimo debbo mo ganduɗa kala ko niɓɓiɗi somi yecci han mi yiyatno debbo mo ganduɗa kala moƴƴere e aduna o ñamli kam temi sikkani so mbiɗa wawi yobdemo Allah noon hokki kam o woppani kam ɓinguel dewel woni an kala ko mbawmi e moƴƴere koye ma mbaɗanmi ko doganmi ko fof ko an saabi ɗum wadde kala ko dañmi aduna ko an o ɓurani kam anani defude attayon wota yejjutu wadde nanade min mi suusani warga foruɗo waɗu hen nana ha yona si wona ɗum tan estomac on liɓat kam ko haalɗa foof inne ala baasi ɓernde makko ɓawli wo kirirde ala ko acci e yaay mum jam aɗa selli nde mi haalani ɗum allandu kam hombo mi fotti waɗu devine rek miijo ɓernde ma hombo mi fotti mo pottuɗa kadi waɗu devine rek miijo tan devine eyyi miijo rek haalna kam hombo mi foti fottude mo andantuma an welete haalu tan yaltu ko gonɗa ko tan kala Alsane Faye Alsane Faye ko on mi fotti e mbedda he sa yimo goɗɗo Alsane Faye Alsane Faye o jonnoɗa ɓernde ma a duwa kam landade mo woni Alsane Faye anga fota landade mo woni Alsane di Gogo pourtant mi noddim jo madame lamdode mbimami ana babam hoto gandodirɗon min e bamma Dakar men andidiri ah bon hande ganta babam de ara andidiri nena mola andiranoma ko min
Adama. To Binta woni. Binta amone sala. Ngacce mo hakkille mi yaha gaccanaka men makko hakkille aussi. Mi yaha ƴeewa sodoyde ordonnance o. C'est rien du tout. Ɓe mbi ka allergique tan mi annda noon holko ñamɗa ha wonma allergie. Ou bien an kam ay hendu ndu warete allergie. Je comprends même pas. Lala poftoɗa mi yaha mi sodoya ɗum ɗo. Adama daranamo mo yaade ha. ala problème. Mademoiselle Sow vraiment guila nden ha joni mbiɗen haala au bureau chaque jour je t'envoie déjà des messages natti hay wiidema ya ar bureau pour mbawen yewtede hande sa yi gaddumami ɗo e resto c'est juste pour avoir une confirmation ko kaltumami ko chaque jour ko hunde e ganduɗa hunde ɓendudemi te min on se connaît très bien depuis des années eɗen ligguiɗo aɗa andi vraiment min kam wona cakan jiɗirmami tan ko dewgal te gallam hande ko an tan yoni kam hen te sino ko sagam vraiment a jaɓandu kam ɗum. Monsieur Ba ko kalla ko fof ko gon mais jiɗɗa hakkude men ko mi wawa ɗum jaɓande joni. Pourquoi? Wonde ko wawa wonde. Ko tawi wawa wonde holko jiiɗa? Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amerique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata ko to Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddir kon makko nan ɗon. Gila maison Ruqya Sénégal ari caɗele safara ngasi e nder rendoji men. Hey, an jogiɗo musalla e ɓandu ma walla so tawi wonde aɗa ronki fartange wawde yarude koyɗe ma kasuka walla ka mawɗo aɗa gollo golle darde junde walla aɗa gollo golle jonde junde walla aɗa gollo golle tedduɗe sa jokkodiri e maison Ruqya Sénégal ine wayno caɗele ma ngasi ha laaɓi cer kono noon ɓe kaɗani ɗon so tawi aɗa wonde e cheytan walla so tawi aɗa wonde e liggiyaji walla so tawi ko gorko ladde debbo ladde gondunoɗa kala hen caɗele ɗe mbawɗa jogade so tawi a yettimama ɓe ina wayno jamma dañama ngolɗo lawol noon ɓe jahata ko banggue nord woni toon to Fouta Coumba yummen ɗum noon tourné mabɓe e zone nord o woni Fouta ko Thiès ɓe gadorto e ɓene toon to Louga toon to Saint-Louis satol e Dioum toon to Thilogne to Wourossogui kala hen jiɗɗo safrade yo wat feere waɗa inscrire gila e law ne tawno ko jahanno ɗon bandiraɓe maison Ruqya Sénégal mone yilliɓe kam caɗele mum e rafiji gasi. Holko jiiɗa ko tawi hakkude men wawa wonde déjà an vous êtes une femme libre d'après ce que je sache to min a majjani situation an fof ɗo tawma ta aɗani min mi wona gorko bonɗo fami wadde ko an tan wawi wonandemi e gallam vraiment kono jiɗen noon Allah bon mais hakkude men relation gonɗo ɗon mi yiɗa bona ko relation gonɗo ɗon woni relation professionnel ka neɗɗo moƴƴo noon gila gandumami ha joni ka neɗɗo goto a meeɗa changé e yeesam ala to pondumami noon mbiɗa horsinma no fewi kono sinno ko sagam ko miijiɗa ɗo en mi duttana ɗum sibo wawa wonde gueɗel ɗimel guel
mena majjan kam ay saha yimɓe fof jippota min tan goto heddoto ɗo e bureau he mbiɗa liggo sa yi ɗum noon mi yit ko mbaɗami ko mi yit liggeyam te hay hunde ala ko pondumi ɗum kala ko fof goonga kono an aɗanni min hay somi resima ne hatta on va continuer à travailler hay dara bonnantama e liggey ma somi resima hatta kala nde jiɗɗa liggoyade a liggoto tandis que min ma enen ndenni même bureau min mi yiyani vraiment ko ɗum wawi bonnude e relation professionnel mo ganduɗa o kañum joguiɗen haydara wawa bonnude s'il te plaît encore une fois jaɓanan ɗum saabu min kala ko ƴewatmi e debbo somi yettima tan mi yiyat ɗum e ma wadde noon somi ari hannde kadi pour une énième fois kadi mbiɗa haalda e ma kaɗo haala vraiment ça me tient au cœur ko woni suusade laatto kono an guilnede min guila alilaki fof gonɗa ko donkiɗa nadde ko kewi andari ko ɗum woni wa ɗum ko ñoƴƴitel tan wonɗo annene ni min mi sikkano ndo ƴeŋtoɗa hay a ɗanima non non so leli mi cikka mi artata yam e graw lelɗo wadde miɗa rewa watama ɗano deƴƴi woto woy annene gasi ko ñoƴƴitel tan wonɗo jara hen woya e joni abdou lelɗa ɗalɗen e janggo inchallah horam de musata gilla jomi yidno yaltude men horam de musata il faut mi fofto men simi foftem rek ha gongo inchallah an kon woni ɓinguelam nangiram kam war nene ma min komi yaay ma yo oye woni min woni yaay ma min e yaay ma komin goto tinnuno gorkolam gallo ko galle ma ala ɓurɗo moɗo saabu galle o no sottede bamma soodede ko yummaji gallo ɗum noon sa andano no min mi andima ɗum ko ɗo an tan min tan mi haalama ɗum mbawa andude kadi mbaɗa très attention kadi mbiɗa jogui ma jorto mawɗo mbiɗa jogui ma jorto mawɗo saabu bamma ala ko yiiloto e aduna so wona yawone galle kadi jaltunowomo ɗo e galle o fof o wondata e mum debbo o noon ala ko gandumi mum haydara min ko an woni titaram
seeɗa koyɗam ɗe fof muusi ɗo kay ƴetteten Ma taxi yummi ƴettu oto jaɓani ayi jippa moon way faade moƴƴe ma an hoore ma yiɗi ko faaɗi kin hule alay sago noon mbaɗata tan affaire seeɗa tan d' accord wasta taxi aɗa joni an ñande holko puɗɗa haalande gila nden ha joni a jokkirani kam affaire adama an jiɗɗa ka ko acci wadde topp ka miyiɗa ka wara o kam de miyiɗa ɓenɗo mi wirto kam ɓenɗo de il faut mi anda no yaari bon min jehino ɗo restaurant min e adama bon o noddi kam déjà o yiɗi noddudemi ko galle makko garmi mi cikkannomi ko hunde foof o wiyata momo itta ga mo watta ga cikkannomi ni ko dans le cadre du travail e nder ligguey amen ɗum tahi o noddi minen mais après jooɗi mi namdi mom ko woni yo haalnam haade mo wi ko jiɗɗomi joni ko jaabi ɗam jabto mom e accu ko gonɗa ɗo an ɓuuri yiddemo an e hoore maɗa andi ɗum par ce que ko soynotono so are samda teɓoto an ɓuuri yidde ala ko kalta goɗɗum sona mbiya min ko ɗum jaɓa ɗum mbimami de ganda ɗum noon eyyi de mbiɗa c'est juste que hakkude me adama minen déjà min liggoto ensemble ɗum kay haydara ala hen kadi cehilagal nan hakkude men makko ɓeyɗo tidde tan min ɓoyɗi ça fait 4 ans liggey tan woni hakkude men makko liggeyo no yoodi gundigal ngal no yoodi donc mi yiiɗa ko ganduɗa ne bonna hakkude men makko saka noon e liggey ɗum bonnata tawa majjani liggey so tawi ala ko fewni ɗum tan ko bonni ɗum ne ɗum bonnata ɓeyta tan ko tidde par ce que a liggoɗo e neɗɗo ene yinma hakkude mon ɓeyta ko welde tan e tidde min ala mbaɗamami conseil sona ya naati hen par ce que adama goo machallah omo yoodi ɗiɗi ko moƴƴo tati suhaɓe rewɓe ko jiiloto ko foof nane makko an hoore makko ɗum jiilotoɗa ala ko darta ham ɗo jimmi ko naata hen mbasa ɗayiɗinde hoore ma ganda ɗum noon par ce que aɗa yiɗimo omo yinma naat hen haydara ala hen hakkude mon welat tan ɓeyto tan ko fewde kala ligguey o yaara yeeso tan bon mi añani mo mais ne woodi ko kulam hen en fait haydara hulde ala liggeyo rek kulami haydara hulde ala hen bonde minen yatide caggal kadi ala hen haydara mi waɗama conseil naat hen daña baɗo adama ni ha fo an noon aɗa accita junggo ma de wona yimbiɗo mami de mbiɗa andinoma wat topp ka ha ganda ko woni nder hen ko mais bon ala probléme mami miijo hen inchallah moƴƴi jeen kam yim ƴettu oto